weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to jeeri jugga to jomande jeeri to jomande waalo to marda jeeri to gawdi gooti to doɗela to daara halayɓe to sinthiane sinthiou dañɓe to ceenela sakoɓe to ɗayba ko on takusan juula ha to galɗa ha to halwara ceerno mamoudou sinthiane halwar ceerno mamoudou waddo ha to galle makko cité a sekna yebbal dakar ko taari ɗum kala en jiya e gardidi kabruji men to leydi mauritanie mennoɓe gembanade gam yidde wonde hooreɓe leydi mauritanie ɓe cosi fedde ɓe inniri fedde nde IACRAP ɓe keeɓi kayit mabɓe récépicé to leydi sénégal sappo e jeeɗiɗo neɗɗo taw ko clandestin yinnoɓe wadde ɗanne suudsuuɗere yinnoɓe yaade europe ɓe teɓama to nokku biteɗo poko ene tawe ndera département mouluga to leydi mali to leydi mali ma en jaha to meneka toon ko ministre mabɓe kalfinare ko fate réconciliation woni bellitare kottigal moƴƴal hono colonel major ismaila wague kañum waɗi toon jillu muma to leydi burkina faso to leydi hoɗɓe e ndera région de sahel mbaɗi moɓodiral men hollirde mette men ko fate laamu ngu ɓe kolliri tigui laamu ngu ne welsidiɓe ne fewi ne ɗaccitiɓe juuɗe sembitiɓe to leydi kenya courant supréme waɗi rejeté ha laaɓi ko fati recours mollanda hamalanda harayla odinga dépose noon gam hollirde yadani e sumgoji bannoɗi toon to leydi angola ko alaeta hande o mennoɗo wonde hooreji leydi ɗi gardinoɗo leydi ndi fodde duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi biyetenoɗo José Eduardo dos Santos ko ñalawma hande o wira to luwanda to leydi liby e ndera tripoli laamorgo leydi ndi ko pelle ɗiɗi joguitiɓe kañumen mbaddi toon gar min gara musɗo ko famɗi kala fodde capantato e joyi neɗɗo wasi hen fittade mumma habaruji men joolam jaɓeri so waktu rokki ma en jaaha to pays ba to leydi pakistan to dowlaji dentuɗi amérique bisimilla mone ketki hotondire hotondirte joni joni piren pacciren kala rafi mon jiiɗa ene jogui lekki te ene safra ɗum korel teya ko haako moƴƴe iwruken to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗum korel teya ko haako no haako warga ni a wulna ndiyamma ha wulan juppa hen aɗa yara no wirani joni joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala rewan ala efe wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an jogiɗo koyɗe musoje koppi musoje keceji musoje avc jogi caɗele cardiak mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko noonne kadi jogiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele goragu ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebdi hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com so tawi koto leydi mali gonɗa ñooro jokkodirta koye dawouda sare onon jooɗi koto ñooro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi gambi jokkodirta koye koddanene abou ba 282 29 43 so tawi noon koto leydi sénégal 77 428 85 88 jokkodirta koye biyeteɗo amadou thioban on noon koto jambe so tawi koto états unis de amérique ko aboussou kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi france jokkodirta koye harouna gayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe badden dando fade gorela teya hayo bela yoro mi dañi bela
ha yo bela mi dañi bela ko batake ummarade e docteur Djibisolo grand guérisseur docteur Djibisolo grand guérisseur ko wittiyanke ledde ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djibiso kollab do redu malado wune jogiido sedanta gar mum ha timmi docteur Djibisolo grand guérisseur mo safra fiji kewdi di jida cirolo on safara wondube kista fibrom dogam sita wondube hemorrhoide tension diabète faiblesse sexuelle yawbe yitade koy men rewbe ronkube sowade e rewbe dartorabe kala le grand guérisseur docteur Djibison yawrani bena be al haliji men lofi be arzugaji men kippi le grand guérisseur docteur Djibison en andina dendangal klinebe mumma wonde odo sa joni ma taweta base makko to kidira kala jiddo jokkondirde makko non so tawi ko numéro makko leydi Sénégal matta ko 00221 77 244 92 81 walla kadi aɗa wawi wadde 78 353 28 92 so tawi jiɗɗa hebde mo to banggue whatsapp mbatta ko numéro makko leydi Mali ko 00223 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djibiso ne andi non kadi ɗo e ɓoyde ma o yaato base makko tawteɗo to base makko tawteɗo to Wourossogui omo andina kadi dendangal kiline makko tawteɓe nder leydi Mauritanie wonde base makko ne golla ene tawe ɗon miñi ko almudu makko bawɗo golle ɗe biyeteɗo Macky Ban kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Macky Ban mbatta ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 73 02 83 so tawi noon ko yimɓe haaldude makko to banggue whatsapp numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00221 mbaɗa 77 924 16 81 docteur Djibiso le grand guérisseur ene wiya on safroyade ɓuuri safroyede kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musibe teddube eden gone dewo nogas e jetati lewru juko hitande ujunnaaji didi e nogas didi khabruuji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidde mon sehil mon Ghalii Abuu Bah ene nangani en karallagal ha mbawon yiide en to bangge YouTube ko miñi men sehil men Seydou Abuu Bah khabruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie puddoɗen jaagorgal leydi ndi jaagorgal leydi Mauritanie yeddi ha soori ladde ko fati kayi e habaru cariɗo e nder réseau sociaux ji ko fati kayi e mayde cukalel gotel e nder hôpital mo kay haydi e nder réseau sociaux ji yimɓe hewɓe kolleri tigui addani guel ɗon cukalel hodde cuumum ko ŋakkede hendu fofirdu witendu oxygéne ɓe hen mbiya ala ko manko délestage woni coupiraji courant ko ɗum caabi ha guel cukalel hawrela diala kanko jaagogal ngal noon o yeddi on kabaru ha soori ladde o holliri tigui wonde cukalel guel ari toon tigui ko guel tampino fewi nde guel yetti noon service d'urgence ko toon guel rawa dendangal docteur eɓe tawateɓe toon ɓe foof darimano doole mon ponno gam yidde faabade guel kono noon hawri ko guel lohino fewi hawri kadi e sati magguel ko henaguel hooti e jomma guel o holliri wona welsinare wona ŋakkede courant wona ŋakkede oxygéne ko mataw ko balɗe magguel gassi tan koto guel hooti e jomma guel omo duwano noon dendangal famille guel ɗon cukalel jaltuguel aduna ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to wikkema sommet taw ko sommet woni batu hakkude dongre Afrique e leydi Japon batu ngu ɓe mbiyata tikkata batu ngu noon waɗi koto Tunisie jaagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jokkodiral leydi Mauritanie e leydi ele goɗɗe woni ministre des affaires étrangères hono biyeteɗo Marzouga Mohamed Salem Wula Marzouga e to mbattuto noon o wawi joddade e nando makko sehid makko mo leydi Égypte mo leydi Tripoli mo leydi Libye hono biyeteɗo Najla Allah almangus ɓe jewtidi noon ko juuti no fewi ko fate jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ɓe jewtidi kadi ko fate peeje ɗe ɓe poti ƴettude
ngam ñastade galle cihlagal hakkunde ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritani keɗeɗene IACRAP woni union des anciens candidats à la présidence de la république ko fedde rendinde ɓena meennoɓe hettude gimbeji men gembanade yidde ardade leydi ndi yidde wonde e hooreji leydi ɓe mbawi joddade kamɓe foof famodirde tafde fedde ɓe inniri fedde nde IACRAP ɓe inniri ɗuma fedde nde ndena fedde noon ɓe mbawi wadde waɗande ɗum kayita on kayit noon wawi yettade to hoorejo jagorɗe leydi ndi ɓe mbaɗama rekkoni ɓe keeɓi récépicé mabɓe hano hanirtini ɓe koleri noon fedde nde noon wona fedde kayye wadde dawrugol walla ala ko fedde kay jidde miccade ko fatino leydi ndi ƴellutiri eno leydi ndi yatiri yesso ɓe koleri tigui woni muuyo mabɓe e fandare mabɓe kay ko yo fedde nde yo wonna laboratoire mijoji e rokkude conseil aji e kala saaha no leydi ndi ƴellutiri ardi ndeɗon fedde noon woni hooreje mabɓe ko biyeteɗo Boudjil Humaydi gonɗo koolaɗo kuwal mabɓe noon ko biyeteɗo Mohammed la Mokhtar so tawi ko korowo ngaalu fedde nde wiyete ko Aicha Sidi Mohammed Zidade ko kañum woni korowo ngaalu woni trésorier fedde nde noon yidde muɗum ko yo laamu ngu wadɓe reconnaitre hokkaɓe tigui keeɓa statut mabɓe yidde mabɓe kay kono mennoɓe wonde hooreji leydi no dokkirte statut walla mennoɗo wonde premier ministre nder leydi hen heeɓirta statut ni kamɓene yooɓe dokke statut mabɓe ha timma ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar senno wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena ñande jamma talata ina weeta alarba ɓennuɗɗo o koeto wiyata men ɓennuɗo o ko lana ndiyam jollunoka sappo e jeeɗiɗi saggata kañumen umminoɓe tawa kadi ko umminunoɓe nokku wiyete wuuro wiyetengo Potou département de Louga jaɓatno koto leydi Espagne eɗenne suuɗi suuɗele woni clandestin kañumen teeɓa e nder ɓen sappo e jeeɗiɗo tawaɓe nder lana ka hen tata noon ko passer uji woni tigui ɓen nawoɓe ƴettoɓe kalisaji nawa yimɓe to dongre Europe to leydi Espagne kamɓe tata noon le passer la e oɗo saaha joni guila aljumaɓe ɓendinama yesso parquet mo Louga sappo inayo heddiɓeɓe taw ko yinnoɓe wadde ɗanne suuɗi suuɗele woni clandestin mbawi tigui fatuɗa citeede haalaɓe pati galleji mumen ɓe kolliri noon dendagal kamɓe sappo inayyiɓe kalam ko hakkude joɓɗo 300,000 e 400,000 francs CFA ɗum woni koɓe jooɓi kay beele ɓe mbawa nawede to dongre Europe ha joni ko leydi Sénégal keddorena capanɗe jeeɗiɗo e tato médecin taw ko médecin interne gollotonoɓe e hôpital Aristote mo Dantec ɓe kolliri tigui wonde guila hôpital o uddi baafi mum ha laaɓi tawa kadi uddira e oɗo saaha joni ko gam yidde fewnitede guila nden noon ɓe kolliri wonde laamu ngu ko wiciɓe walla koko weddiɓe e bedda e booli ɓe kolliri noon eɗo saaha ko gurnam cettoɗam ɓe gurna fewi saabu koye wonde ndera Dakar taw gollaki ko ɓuuri hewde mabɓe koye luwas kodi kadi koko ñamminta famille aji mumen ko gurnam cettoɗam saaha joni ɓe guuri ha tengti noon e ɓen taw ko gollotonoɓe nder oɗon hôpital médecine ji taw ko hoɓɓeɓe jiyaka nder leydi he woni étranger ji ene tampino fewi saabu ɓe kolliri kamɓe kala ɓe ɓuuri hewde mabɓe kodi koye galle goto taw ko bâtiment goto logement on bâtiment kadi oɗo saaha joni koko tampino fewi ko seeɗa heede mume yande ɗum noon ko caɗele mawɗene fewi ɓe mbaɗi erango faade laamu ngu noon nde wawa tigui yurnitade gurnameji mabɓe ha ɓe kolliri noon e oɗo saaha ɓeɗa e booli ɓe liggaki ete docteur jawɓe hewɓe ene cohli safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗene e ndera bis goto mo hinde ka rapide tawa kar umminoko Dakar o yaɓanno ko kawlak ko haare waɗi e nder makko onden haare noon ko hakkude emprunti kar o kañum haaɓi e client goto emprunti o noon ko ɗon tigui daaƴima homre wotere ko hen hooti e joomi ko haare nde waɗi ko ndera wuuro wiyetengo Sindia e saaha nde ɓe jetti to Sindia noon ko ɗon tigui ono client noon namdi wecced mum emprunti o wi o alnama weccede ɓe gone haaldude noon ha wonti duka ko ɗon tigui emprunti o daaƴima womre ko hen wasi fitade makko chauffeur kar o kañum apprenti mum kala e oɗo saaha joni ene tawe juuɗe gendarmerie mo poppinguena so tawi noon ko goski oɗon base de fitan mum nawama to morgo hôpital régional ha joni ko leydi Sénégal keddoɗena to Ziguen Sora to wuuro wiyetengo jibboko ko walla leegal tawtegal e nder commune mo Ziguen Sora ko babiraɗo goto jaram duuɓi capanɗe nayyi tati kañum weddi hoore mum e nder woynu ko aseta hanki o diwi diwal makko yene nder woynu o yadani e wonki ɗum waɗi ko saha
nga 10h akunde 17h 18h woni 5h fay ki 16h ki dem omo wiyete non inde makko fudiri ko alkula lalam o wiyete o yette gomise ko dubi chapande nayi tati o yara non ko wi so ko sodibatera ko se ko sapera pompier non kany men tigi ngari nodda kany men ngari kay jengtini goski ki ola sa joni goski ki nawama to hôpital régional mo zigenso anda ko non holko sabi omo warto xabruuji men demgal pulaar to leydi sen mi ma to leydi senegal ko to leydi mali paden to leydi mali to leydi mali to leydi mali nyande aljuma benudo ko jagor gala leydi mali kalfinaado ko faati ko digala mojjala woni ministre de conciliation de la paix de la cohésion sociale hono colonel major ismaïl wagge e do inde horde leydi ndi e do yamirore mom colonel azimi koyta kanko wadi jillu makko e ndera region e ndera fande meneka woni mujibu jonnde non wala jillungu ko yidde kay yurnitaade no be ngurdi tono ha tentina bangue koddigal sabu ko nokku kewdo kareli lenyamaaju kewdo janguji taw ko janguji buri hede ko janguji lenyamaagu o yidde yurditaade non no be ngurdito nan o waawi kadi yo yidde kadi joddaade e ben taw ko déplacer interne e odo sahaajoni e kareli cakkitito na déplacerji be hinde PDI taw e odo sahaajoni ko tawteebe ndera kaanguji doga moltuyon e ndera jillu he non o joddima e ben wiitebe notableuji diwan non e yontaabe diwan e ardibe diine diwan o kala ko non kadi o joddima be wiitebe société civile o joddima kadi e représentant ji mouvement ji taw ko signataire de l'accord de paix mo algérien o ministre o kadi waawi tigi yaawi ministre o kadi yi ha to kan e der kan doga montu en waawi joddade mabbe hettade bebe kali cadele mabbe e yidde mabbe kay ko be dabbane mabbe faade lamu ngu yoro sa joni o secrétaire jillu ngu non ko yaade to kan taw ko kan tadi bebe hinde fama woni force armée malienne o waawi kadi yaade ha to bureau ji local municipal taw tedi e ndera falnde meneka ha joni kabruji men demgal pulaar sen mi mat leydi mali ko to burkina faso padena leydi burkina faso to hewbe burkina faso nabe hewbe tawtebe e ndera region de sahel mbawi tigi rokkundirde aadi be mbadi mogondiral mabbe mangal na feewi taw ko sepoji hollude mette mabbe e laamu ngu ha tenti non e dadibe leydi ndi be kolliri non laamu ngu ene welsindi region de sahel on feewi ene dacciidibe kay e oro saha joni juude sebbitibe kala saha ne mbada janguji ni hewbe mabbe notitima hen be henen gari ni garde e pankaruji mena be ene garde e bandaruluji mena ene kolliri hen kay wande metti mena e welsindare laamu ngu faade mabbe e ciddebe kay e sebbitibe ko to leydi kenya padena leydi kenya yehino subngoji mum horejo leydi ko william ruto kanyum hebi polgo hono no holliri commission halfinabe ko faate subngoji kono commission hono kan taw ko kan hay hono kan raila odinga be non ko salibe resultaji di ha laabe be kolliri tigi wande resultaji ni subngoji din dewani lawol be badine recours mabbe to cour supreme non ko nyalawma hanki o be gayni yurnitaade dendangal ko faati on recours kala be badi rejeter on a recours fititigi ko be jabi polgu ngum ko to leydi angola paden ko aleta hande no gasi jetati lewru juko hitande ujunnaaje didi e no gasi didi leydi angola wiri menno do wonde horje leydi mabbe taw ko bietenodo José Eduardo dos Santos maynodo gilnyaade jetati lewru julie mayno nuto Barcelona ender leydi Espagne ko nyaade aseta hanki on non goski makko wejama e ndera luanda to lamru go leydi ni to palais de la republica yimbe hebe randimo hommage makko sakedam ko nyalawma hande on non o wira tanko José Eduardo dos Santos non o lamino ma leydi ni ken wona dubi chapande nay e didi khabruji men demgal pulaar ko to leydi libi padena e ndera Tripoli lamru go leydi libi garmi garaji musse wadi to non nyande jamma aljuma ene weta aseta hanki on wadi chapantato enjoy neddo wasbi hen fitare mum fodde chapande jetato enjoy wadde barmi henan ambassadeurji kewdi non tawtede der leydi hen wonnude e fedde gota go bindirede Nations Unies be kolliri mette mabbe mawdi ne feewi e de do fayre kay e dido garmi garaji taw ko pelle didi jogitibe taw kany mena baddi on garmi gara teskam non gam baddi teskam non otoji kewdi nuppama galdeji kewdi bale mum en ko kure tigi tawte hen gudde teskam kadi meubleuji kewdi etageuji kewdi cumi hena en garmi
garmi garaji hen ko garmi firbondiri to non ko pelle didi gurbaji didi jogi tiwe taw hena groupe kala ene wonani premier ministre mum e do saha joni leydi tripo leydi libi jogi ko prade premier ministre hena groupe goto non wonani ko move hena groupe goto non wonani ko biteedo abdella hamid dey baba groupe keddido non wonani ko lamu mistrata taw kadi ardin ona woni premier ministre mabbe ko biteedo fati barsaga e pelbondiri non be pelbondiri non ko ndara leede kewde tawteede ndara Tripoli hay hôpital uji teskama tigi hay hôpital dadani e ngal non pelbondiral khabruji men jolam jabeeri ko to peyi ba paade na seta hanki ono gas yetari lewru juko hitande ujunna no gas jidi lewru juko hitande ujunnaaji didi e no gas didi teskama tigi ko bis goto wala men ko camion mo be beta camion fu kanyuma tigi mabbi e yimbe hewbe jodi nobe e ndara bo wala restaurant goto to witero sato witen Rotterdam sabu holirama nona hol bilan provisoire mo kebdin ko wadi yimbe jeegomo wasbe hen pitali men yimbe jeedido kali barmi hen losko nona na jokki yana uddita jeewde kayso tawi ko belado gurnyaade yimbe walla so tawi ala ko accident ko leydi Pakistan padena bilan maybe e pange yola toboji kewdi ndiyam tawtedi odo saha joni to Pakistan bilan be di man feewi sabu nyalawma hande o be jaare ujunere chapantato e tato neddo ko wasi hen fitar muma teskama e ndara waktuji no gas ene cakkitiri di woni tuggi hanki faade nyalawma hande o tan ko temedere sappo jeena neddo woni wasbe fitaanu men pitali men taw ko yo libe e wuraji e ba meje toboji kewdi ndiyam e do saha joni tawtedi e ndara leedi he hono no holli kay cetala bitengal NDM am halfinabe ko faati rewi ndade jaayeji toboji e ndara leedi he ko to dawlaaji tentudi amerika paadenam aleta hande o no gas jetati lewru juko hitaluji naaji didi e no gas didi teskama tigi batoji didi tawi ko batoji de guerre be dolaji tentudi amerika mbadi tigi wala mbiyana pecciti e ndara maaje kaade to nokkuru taw kadi ko taiwan teskama non ko gollo woni lawol garwani gol kay tuggi kay manoeuvre les chinois ji puddi ndara falne dem ko gollo lawol gotol woni seska kay na batoji amerikeji taw ko batoji guerre yede e ndara de dona maaje kaade musibbe teddube gasi halabi cer ko dum do wonno ko min tongal non kabruji men demgal pulaar do e sawte he ko musiddo mon seyni mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawno yidi en to bangi YouTube ko min men seyni men Saydou Abuu Bah nyalawma jangos hawre welede Allah ma en ketto bani men debbo musiddo men biteedo bano sa ketki malaki jam yo jam Allah jogum jogo jogo